woni fere makko jol balejo kurum tumi taki bas do balejo kurum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinga sama o sendi may banden do wima ko diluma nyaayinga sama o dunya ina jogi jom satir ma fo lugeno dilani cherno abu bori gartani cherno abu dilani cherno abu bori gartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo holto geno lamdo kamuji an kam hande ko ni mbaɗɗa machallah taw so ari mo weltude a yeji do ma won ala ko simple non mbaɗi tabi wona do kala de hande da ko bonɗa hande ko so ari ke welta min de ko non don saadi o an so wi ma nda waka haydara mi kom ha joni arande kaw to yi o ko ni way so yehi ma baaje so woni grand place tan pour art ko problème wona do jomo no yehu tan hanka yewtara ha wela jomo yejjira an kam yeso ma o ha joni mi jiti produit o ga Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nudi barano. Ceri. Marga tampo. Turu. Ko grand place gonda rek. Non hande mo wax deug yalla mo len grand place. Hande mi jippi hawre paw noddi kanko ton janu. Fami arande kanko mi jogdi business di seddi mi bada. Grand place ngara. Mais mi kam fof e wade non. Fof e wade non ayoro gal. Min haysam walani do bernam den de. Fami parce que ban andi be goppum do be ene timmi galle machallah. Yalla dande ne gunni be yite. Amin. Ay baɗum ni sino ni galleji fof mbano tan tawno caɗele musima aduna ɓooyi hande worɓe heewɓe kuli nawlirde sababunde anje caɗele garoje e nawligo a faami waddude wone geɗe liggeyaji kortoje a wawa famde oɗo galle hande so koɗo ari hen so wiya ko nawliraɓe wandata a faami an machallah aɗa timmi mawniraɗo oɗo kañumne kadi ene timmi miñiraɗo min dal ɓernam nde no deeƴi sa yeeyi ko an liggi ɗum noon ay hande ɗum weeɓani par ce que hande guilnanuɗo amen ɗo aɗa fonde amen a wonnani o goppuɗa o a faami min jeyana fayi o dow alko o less a faami a dari kal gandanɗa hoore ma darnamo woɗɗo kanko hande mbawatade ko caggal makko par ce que gandanɗa hoore ma guilnami ɗo machallah ko kemme makko ko hande weeɓani a faami ɗum noon hande mi ñaguiraki Allah yaha yeeso heddi ɗum foof wallahi ko gonga annen kadi ka tinniɗo par ce que aɗa wawno arde kolla affaire de cukaw kolla affaire de machinette a faami on kay machallah wala goto probléme guila o ari ɗo en jamma tan o addi ɗo en ko noon oɗo change ni wayni yo continue ɗum tan inchallah rabbi galle o welata aɗa andi fulɓe kaali gueɗel gotel ɓe mbi so fowru riddi sagata yiɗum ko teppere mum par ce que ɗon paami kan haala wadde an sa wayano no poɗɗa waade ni so ari o jooɗota ko place makko ay ɗum ɗo fof ko ande faami ande janginamen alhamdulillah yo Allah waɗan en jaam waɗan en sutura faami kadi nawligu nduji fof yo wani inchallah faami ko ɗum arandi belamma ene junna balɗe min hay probléme gotom ala alhamdulillah rabbil alamin par ce que mi yiyani moon caɗele hay somi joguimi caɗele nder wuuro somi naati ɗo tan mi yejjitan machallah faami mi weltima pawo nane min jibodiri seeɗa jaltum ɗon ba seki kono ay ko ngam ɗo komi yejjiri ɗum ha laaɓi yo Allah wasu tordal amin ko ɗon kam mi yaha nder mi ɓooro comme ça par ce que hande deuxième femme hande konko defi de ah bon ay hande kay ko konko fade mo waɗa ko yaay wonnani hande de ko konko woni hande mi weltima noon ko wi ko machallah aduna ko ni de haydara andi kin ngari mi ɗo min heɓani probléme a hollani kam gandanɗa harma won certain gueɗe minen kam mi ane ɗo kolluɗum toddugal fof Allah kadi holluɗum ɗum ɗon
e ñaagi Allah aussi o yaara yeeso inchallah rabbi goppen affaire nannantiɗiɗo feere tegagal ndi ka moƴƴo ala goto probléme yano ndaara barme ma aran haala nen uura de nen uura badolatu o dunya ene jogi joom sattir mafu hollukeno dili dillani ceerno abu bori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu bori gartani ceerno abu ɗum kam kefragal ko ɗo haade taw mbatta kaw mbaɗa wa jogat hay guiɗi aɗa andi ko mbaɗemi wona ko lorgol mbaɗem lorgol tan garat aɗa waɗam kaw ko woni ko cuhol te andu mbatta téléphone gogo ma o ka hen connexion nomi tiktok wona hen kem connexion wona mi wawi acci téléphone degam gogo ma mo manpilta o kaw wonko jimi tiktok mi muusimi kaw wonko jimi tiktok mi muusi wona foro debbo mo ɗakkiɗo o ndeysan ƴaw debbo hay cumci ɓornayi on gorko ɓeɗe worɓe wonɓe tiktok wallahi ulugel keccel foti fuftugo guiri mabɓe o wi ko debbo yo are makko debbo wimo arayno hanti omo joguino foroji mum o jogui foroje ɗe o ɗakkiɗumi tiktok nani hay cumci ɓornayi on waɗa ɗum menacé pour tan yo ar pour tan no yiiri kumbambure mum a sikki kumbambure ne weeɗi yiide pour tan no yiiri kumbambure mum om bonnir ɗum aduna e tiktok kaw ɗum nono muusimi walla hande joggongo ɗum so mbiɗa wawno yobde oɗo gorko mbattanama ullum walla hayso ko wojere c'est bon kaw mballa ha men mi anci tiktok foof hande joggongo sagar gorko no wawno tan ƴettude tabel mum jabal tabel mum murtode ko wonde ɗo e tiktok mi tooña yewtan ɗum ɗum taw ko derlomma mbiyam ni mbiyo wuuro waɗa changement ɗum jogori wadde changement nani yo mun haali ko sabu ngo wuuro commencé de min kay mi anci tiktok a faami wona antu tiktok nde jiɗi wona ni joni a joni ka gontude révolutionnaire parce que garɗa kalɗa ceɗɗa laaɓiɗa kalɗa ko jiɗɗa ko waɗe ko an joni sinno ko rappeur gonɗa an joni mbiɗa wawi classe jam mbiɗa wawi ɗum ka marde jamin teki sabu ka révolutionnaire kañum ni kaw sinno tan ne wonno debbo tawoyno ɗum ko haaji debbo kono ko debbo wi arani kadi ko toñangue woni ɗo ko debbo wi arani o jogui foroji mum o waɗi montage o ɓuuri ɗum ha layɓe aɗa ne waɗi montage uji ni gooti mbiɗa wawi essayé ɗum ni so tawi on debbo hayso forgo kam satto kam mi mata mayde bonɗe yene ma wona yalti kadi wona yaltata kadi wona wawa haalde tan kalata ala exemple wadde ne waɗi kaw montage uji ni gooti kaw aduna ko boni ko ɓandu ɓolor woodi jagga ran ko foto jomum tan ligga hen dande fof jomum kay sa daari foto ngo ma yi indi hen dot hen bu hen fof nan ɗon marchandise o fof nani hen hakkude me Allah ɗum nani réseau no gandirɗa ɗum ɗum no gandirɗa ɗum comme nanɗo tan andi kam dugutama ko ɓaali ko worɓe ɓe rewɓe kam fof ko gotu men ga on ɗo han ɗum ɗo ko andano haalte hinɗe koye mon tuure terde mon tantage debbo ɗum sa yi debbo res badolatu o dunya ene jogi joom sattir mafu hollukeno dili dillani ceerno abu bori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu bori gartani ceerno abu Salam alaikum. Golu ngoluɗani tan aɗa woni bindano galle tan hay goto anda joni cifuɗiɗa aɗan furwage aɗan guesi ha laaɓi cer hay goto anda ni no mbaɗani ga hay goto anda taw ka neɗɗo walla wona neɗɗo aɗan tan wone galle tan a yaltata a watta hay tuumi natti yiidema kala ne garmi tawma koye galle sa wonani fittu tan aɗan looƴa sa wonani looƴam tan aɗane ndefu an man ɗum waɗɗa e ɗum noon mbaɗani an haalude kaltaji ko hollu an min somi fittani hol fittuno kam somi liggaki oɗo galle hol liggontore an marque entar resa te ganda min kadi komi desaaro min hannde somi waɗi ɗo hunde mbo jogui plein droit wadde an Maria marque entar resa e gallo marque entar resa marque heɗo marque ndumso gonɗo ɗo resa hoto toño wala kanko waɗa faran waɗa min kalne garim ko an tan jiyam aɗa waɗa an tan jiyami aɗa waɗa kanko haydan mi yiyani ko mais est ce que ɗum ɗo wonko ustani kam o ɓorno comcimo ko ha woyno jaam o yalto yeehe ha wonko ustani kam
wonko bonnani usara he wonko usa he wonko usa he mbaɗani welani waɗi faire change eɗo mi haalama kanko wiyanimo waɗanimo o wiyanimo waɗanimo min so woni ɗo mbeɗa liggo ɗum watta han baba te kadi somi liggi mbo jogui plein droit liggade bonanta kam haydara mais hono a yiiri kadi no jirtani o ala probléme goto wallahi mariam ko ɗon tin jasirɗa ko ɗon jasirɗa kala biɗom nawligo no waɗi jaam wallahi funtima nawligo meeɗa wadde jaam kala jiiɗama kanko e worto wonɗo wonko wone dow mum omone korte korte makko mais min noon ɗum mi oppirtani hen mi oppirtani mami umman ɗum guila law holko ɓuuri ni welde imagine mi ara hande mi tawani gandanɗa hoorema neɗɗo e nawlam nder galle ne fayi kam gandanɗa hoorema dow aɗa ƴetta ɗi haala ƴetta mbima funtama de yeey mbimi ka haala min mi natani hen hande mi natani hen jangga a faami mbami wiidam ummono guila law anani ɗum mbami wiidam te mami nodde inchallah mami nodde wonto jatten minoni encore to ɗum wona haaju ma min mami nodde somi noddimi prépara jalten wonto potmi nawde gaɗani yahani Cernagunde men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗolato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollu geno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani an kam honko tawde arti ɓorta ɗum ɗo poftoɗa walla wulak ala min mi borni ɗum pour an mi bornani ɗum pour mo anni tan mi bornoɗo pour mbetoɗa rek ɓe ñanto jalta a ñantoɗa joɗɗa ayi aɗa jeri sodana cumti ɗum wallahi koni ɓe mbaɗima sa weltima rek mi weltima min mi meeɗa wasde weltade alhamdulillah wallahi aɗa suusi ɗum ni mais ko garɗen ko mi yiyan pende de pen min de mi yiyanima est ce que wona nder suudu makko an kam sax mi yitti haalam ma ko pendo o wino kom mi jogui mariage est ce que a wallimi hen eyyi mi kaldi hen min makko mais kanko to woni ɗo ko ɓuuri hawnade ko arankol ɗum mariage o ɓuurani intéressé ɗum o wi ka wayri commandade matériel Dakar en waɗi feere mi liggitanma haalis pour matériel o ara a faami kanko dal ko ɗum o waɗi priorité an ko mbima en wona mbimami ya wallum min ala probléme min affaire aji am waddum less konko ko cuhlel ko yiɗi fof wonnamo annin ko gonga kono aɗa andi foɓɓoɓe e hongoɓe kamɓe fof ɓe mballata wi mujomata kanko so wi kam min jam oppu ko makko ko mi waɗa an ko jiɗɗa ko an sa wi jam oppu ko jiɗɗa ko an mi waɗa ko yiɗi ko firti fof ko ha ɓeydo fewde mais min déjà mi ƴetti décision am ɗiɗɗi fof mi waɗa ɗum ala wonnamo tan sa geyni par ce que konko mariage mo jogui o certain ko mariage famille aɗa andi mariage famille no wayi mbeɗa faami gar toppitoma saw geyni min mbaɗen ɗo hen mi yahani mi heppani wonnamo rek en plus ko cuhlel sa wonni kam noon ça veut dire ka wonnimo rek parlo wonnamo rek an nen heɗen haalanma ko joguimi ko ene wawi wadde ko jiɗɗa ko waɗa ko yiɗi ko heddo ɗiɗɗi fof mi waɗat ɗum to ko ɗum ɗo ñiinɗa ɗum ala probléme wadde mbimi jiilotoɗo to waali e jiilotoɗo mo waaldi ɓuuɗu suudu renndinta a haali de ka tampul joni joni ha n haali fotami ɗummo ga mi change par ce que mi commencé wulde ni bon eyi par ce que donc yaɗa donc jiɗo waɗa baɗolato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollu geno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani lotto ɗoyani ko deftan gono tan min joni honko ɓuri ɗum kaw honko ɓuri ɗum ala ni kam samude ko ɗon mi wiyani tan gonon nder galleji ko fermé sa woni nder ha fofan ma wonat fermé ga a dañjani pofirɗa ɓuuɓani ɓuuɓamani on weeli oɗo wona place lawdu kake tan ɗo ay foftade fof no weeli woni wona ɗum ɗon ni ma wonde ceerno mawɗo
mi wawa wonde ceerno mawɗo yimɓe ne kaala haalam mbeɗa jooɗe beddaji garɗo fof ni wirtoon ƴeewmi ɗum maro mi anndi tan mi anndi selnade mon tan kono ɗum noon arrangé ani angi mbeɗa connecté tiktok nan ɓe kaala haala kawam nan mi live goto nan kaala haala ceerno abou o woni ko tar hiil leegal tel eɓe kaala haala makko tan mbeɗa wulla ɓe o ko kawam réseau sali tan yoɓe nan ɗum an ban tiktok téléphone am joguinɗo téléphone ma ya man ndemtinere itti téléphone jam tawɗa ni accu lincinde téléphone mawɓe accu téléphone lincinde sa o téléphone jugi mawɓe ɓayyen ka fotani yiide aɗa woni cukalel toxique ko ƴemma kadi won ceerno ma kon jiimi nanduɗo e ma o kolone ma machallah ɗum yiɗan ɗum hooram de a yanan abouye law jamma kakene ene yuɗo ko wuroji ka cukalel taw ka cukalel ɗe tan gueɗe horna ɗum hakkille ma ala keppanta ɗum ça va de ɗum fini machallah faɗa yeeso hay sowona kawma kam kersa kam min sa fini machallah an kay an waɗi sakki mo bondirami nede sa yimo joddeme ɗum bondirami nede ko à cause ma an ko mbanmi hen eyyi saabu an on suusum hoorema hako yiɗa haala fof haala eyyi min o haydara moɗani sona tan wondema hoorema haydara allah heɗɗum kay firtanon bone nit neɗɗo kadi wawi wondema hoorema taw mo jogui respect heddoro koye ma raw sukaɓe joni eɗen mooli allah eyyi min kam sa yi ɗum fof mi yiɗa haalde hen ko andi han wadde ɗo musiba somi waɗi kala no piimam ɗo mami helle ma ƴeew kala no piimam ɗo mami helle ma ƴeew fiide ala hen de manima yiɗ fiide an mi mbeɗa sagginoya hiranam o ka e mi hiɗɗo ka horma jam gilma ala fat mi jooɗo mi jooɗindade ni no haala piggal kay remade woɗɗum seeɗa haala piggal kay kawka ɗum ɓurnani min ɗum jimmi kaalen tan wona piggal an hamma wonde eyo mbata hoɓɓe mum jahani taw hoɓɓe kay nan ɗon cuwa yaade ɗon maro mi tampi ya garta o rek mi hamdi no waɗi hoɓɓe noon no mbawi mariage so ngari koma poussére nde koto mata yan ko fissi ko machallah mariage o fissi toon de fof de machallah ko à cause de mon walla à cause de ma an o majji hannde situation mariage nde muusi a faami aussi kadi a walli kam no feewi ala ko mbawmi yobdema haydara sona wiidema jarama an nen wore mam mina fof ko gotum an machallah din garda e galle o ala goto probléme ko mbiɗi wadde fof mbiyaka mi accu ma waɗ ɗum wadde an kay so waɗnima ɗum ɗon kay haydara bonnata sa yiɗo ka sehlam oui sa yiiɗo mane kadi ko kolluɗa ham ko mi moƴƴi ko ɗum rek wona haydara minen kadi mbami rew tan ko caggal ma penda ɗum ɗon jettore ala hen ni se beela mbiyen par ce que onon ɓeɗo ɗiɗo kala e moɗon mbaɗi hunde woɗen ko hoore mum a faami mun fof nan heedi banggue ene fooɗo yo keddiɗo heɓ ko welata ɗum ko donc ba sikki gurdam so wayi noon tan hay goto dañata ko muusi ɗum aɗa faami donc min ko ñaaguimi on tan ko yon tinnu mbatton hakkillaji tinnodiron jaggodiron gandon onon ɓeeɗo ɗiɗo ko onon yidde arsugo kala e mon basɗo ko goɗɗo o waasi kala e mon dañƴo ko goɗɗo dañi wadde noon renduɓe arsugo ina poti tinnodirde ina poti yurmodirde ina poti wallodirde gandon doole lingu ko ndiyam doolam min ko onon tinnoɗe oto goppe hay goto naata hakkude mum yimɓe so ndendi yidde walla goni sehilaɓe walla goni liggottoɓe walla goni hoddiɓe kala ko wawi rendinde noon e aduna jaggodire caloɗon mo ko fulɓe mbiyata ko ɓe mbi ma dawdani a hirdidani woto haalanto nangue yarata ala probléme wadde mbatten hakkille no feewi nani on moƴƴi konko ala goto probléme laaɓi bernde ala probléme machallah ko noon horma aussi kadi ka moƴƴo kay aussi ko an kadi liggi ɗum ayima neɗɗo ko liggiɗa fof ɗum ko jaɓata koko ay haalde moƴƴere bandu ustata e moƴƴere muɗum haydara wadde onon ɓe fof ko moƴƴuɓe tinnoɗe mbattodiron hakkillaji no feewi a nani min kam yiyande yo ay wala probléme an barani koye mariage mumminaɗa ko tampude wallahi ko tampude ɗeɗo balɗe mi yewnima noon ɗeɗo balɗe fof min yewɗa hen ay ko noon jooɗa hen mbaɗan haydara mi yewnima ko noon tinnoɗe tan no feewi a huula hen min ala min mi wofini wala joni kay oto feere ko yayi bottade ndi hande wonto jimmi yaade 3 heures 3 heures holtoon kadi yaɗa troisiéme femme jiɗɗa aɗude ɗo hen ɗeɗo balɗe aɗa yaa arta rek de mi muulata troisiéme femme somi dañi troisiéme femme mbaɗon monni aɗa tan gallo ɓeeɗo wel minde mi ala probléme ɗo deuxiéme femme ne moƴƴi troisiéme femme aussi so ari noon ko noon tak wayata e o gasi ala goto probléme joni joni adde bottare o mi amara ya noon mbeɗa sohla hooram de ah bon ayi an hande kam ma won jom hande kam gulat iwa prépare rayma rek loolu nga bëgg oy yo Allah faabomi an ko jiɗɗa ko woni fof ma fof a haalat
a miijotaa ni poɗɗa haaldu est ce que kaalata ko aɗa foti haalɗum walla a fotan haalɗum ko ari haqqille ma fof a haalat goggo mi sehil ma nanndude ma mbeɗa haandi ɗum hoto kawma to ñaami tuuti aɗa foti ñaamde ɗon mayde bonde aftoma ha a yiya tan buccinago yeeso no wayno yeeso liwongu ni ya sa mi jogoto envie yewtude ma ni kono a kuppat abtiyam fof a kuppat ɗum te min wonno komi yiɗi jaltude goggo ma wi mbiɗa anndi ma wi sagginoya jooɗen mi jewten mi annda min an ko woni projet ji ma à l' avenir ɗo e yeeso ko jiɗɗa wonde ko jiɗɗa wadde sa dañi kalis ko mbatta ɗum ɗo arrangeno kam faami kono ala ɗum jiɗimi anndude an wona won ɗo tan kalis kay kaw min kay idée am kam il faut kam mi calculer res min somi resani haydara mi gagnaki de somi resani haydara mi gagnaki te joni ko puɗɗa moftude puɗɗi moftude eyyi ko dokkannoma ko puɗɗa moftude wona laabi ɗi toɗɗama eyyi laabi ɗi neldi hen laabi ɗi fof mbeɗa nelda nena men wadde gasi ayi heccengue ɗeɗo balɗe o wi kam gazet toxingel ko gasi eyo neldumi joni noon kadi ɗum ɗo ne wiire mi yehini wona mi yehini codoyimi hen comci seeɗa heddi wona ujunnaje tati e temedde ɗiɗi ni heddi ujunnaje tati jogui ujunnaje tati an budget ma fof base kay ujunnaje tati mbiya an aɗa miijo reste ɗum wona idée ɗum wona miijo no accoɗɗo hen saa rewɓe ne jiɗma tan so jiɗima machine ala halis après ɓe finance ɓe ndesma ɗum an ɗum jiɗɗa wadde mi anda nani kam sa nenni kam liggo ha yeeso jogui kam ujunnaje tati ala ha dewgal te ɗo ni samore ni wawi kam hoccuɗo guiri seeɗa waɗa mbosma pour dañan danirɗa hay ɗum ne wona a heeli koyngal am majjide ɓuri majji a waɗi kam jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu Allo oui. Ngorda. Machallah. Alhamdulillah. Aɗa selli. Machallah. Alhamdulillah. Aɗa an a tefama santana tan puɗɗa décroche. Non, telefona ko joni soni. Gonɗa e dow mal gonɗaki koye liggueyji Gonmi koye sajjille. nolla ka dañde bone ew ko mbinumani ko noon Ko mbiɗa kam ko hollo mi to gammi ɗo gon koye sajjande hirande. mbiman ko ɗum noddirmami de aɗa ko kalduɗen min e ma O kaldonen hollo? en kaldinde holto jarten aɗa andi ko en kaldu ala ha On mbeɗa heeɗima. mbimi aɗa andi en kaldino ɗum mbimnade Mbino ko holto jareten ɗon prépare mbaɗenaro Ok, ala problème. prépare e to ɓari de mbaɗenaro joni Ok. Minna fof mi ko moti o jaade minna fof ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu woyrendo men wayrano men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu Koko? Ngari. Ala nyanda. Mi lewa no jon biro seeɗa mbaɗat
soɗo not feccen mburu nden mburu mbatta feccen mburu le a wattaki min no rek mi heyditi mbiɗa mi heyditi to hoto ayi yimɓe so kalda gonga kalde fenani a faami ka baɗa moɗo kilifaɗo wona ñon fof tan mbiɗa duke ma wanni poɗɗa wadde ko aɗa andi ɗum an ko mankirɗa ɗo aɗa ñaama aɗa yara aɗa watta aɗa hirto mi yitto hunde mi toma jooɗi mi tottuma ema yattu ƴew ko ñamɗa goɗɗum kadi yiddi ko yiddi hoɗɗum wona ya wona jaam ya wona peewal mbasa heydude mbasa ɗamdude kono ñam fof mi wawa hodde nokku ma tan ya won ko rol mongal kellifagal waɗ ɗum ɗo acci ɗum ɗo waɗ ɗum ɗo acci ɗum ɗo a noddima ya jooɗe damal sa ara yaade kam coka ɗum kam ngara yam mbiya hokkuma caabi damagal waɗi caabi coka damal ngal jaa mbaɗa haajuma garta kono yaade a waynoto haako gaccata damal ni yimɓe box il faut noon hakkude ngal ma wujje to e gottinen watta hakkille hoore ma tokoto mi yiɗa waddude ma waɗi hoore ma neɗɗo waɗa hoore ma neɗɗo ñan fof tan mbiɗa dugde ma tan yakken kam min muske mi haalantuma probléme am aɗa haalna aɗa waɗna min bandiya kam yakka somi fimam ɗo a gañi mi yumma noddo kam ɗo téléphone ngaji ne haalnam komi famata ɗum joni no mbawirɗa ɗum tokata no mbawirɗa ɗum miɗan goya ni kam yereɗen bojjimaji te ɗon karani on gaynon mburam ceerno ma ala tala haalaɗo way boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden ɗo wima ko diloma